Faaki on. Si tawi noon mi feewi, ko goonga kadi ko mi wowlani on ko on yi'ay. Haray ko sabu ko Allah wahyi an kon ko ɗum mi feewiri. Haa Allah sifi wonde ɓeeɗo ñande mayde nden cippani ɓe, ɓe nanga, ɓe yeƴƴiti, ɓe tawi pellet ko mayde nden tigi ni. Ɗum ɗo tultata, yiltorgal alaa, yewtere jokkere enɗan alaa, taway ko ɗenƴere, fewndo ko wata ɗenƴagol ngol gaynata. Haa cortewol ngol holli en wonde Allah subhanahu wa ta'ala, so o nangoyii ɓe, ɓe haɓɓitoyto non on tumaati ɓe tuubay, ɓe rutto, ɓe gomɗina, ɓe moƴƴa. Kono tawa laawike. Hakkunde maɓɓe e gomɗingol woɗɗitike hannde kadi. Anna lahumu tanawushu min makanin ba'id. Waawa hannde kadi. Si mayde nden ari, nde senndindira ɓe e faaleeji maɓɓe ɗin. Faaleeji ɗin wonta gaɗa, kamɓe ɓe wonta gaanin. Wonaa e maɓɓe fuɗɗi, woɓɓe goo kadi hari heɓiino ɗum, jokki weli e foti, dakammeeji, teddule, ɓuttu, jawle, laamu. Haa ñande goo mayde nden ari wi taƴi pat. Ɓe ka gaburuuji, ko welenooɓe ko lutti aduna ga. Ngol ɗo cortewol ngol wonde nge fuɗɗaade ɗo Suuratu Faatir. Faatir e Khaaliq e Badi, Mubdi, ɗum ɗo fof ko maana gooto. Fatara ko taƴugol, ko tagugol, ko fuɗɗagol, ko sincugol, tukulorɓe wiyata perlagol. Anan waɗugol huunde hara ndaaraali e goɗɗum ngo. Kañum woni ko sinci fuɗɗi, wonaa kopiyiiɗo e goɗɗum ngo. Ibnu Abbas o wi hari konngol o Fatir, "Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi." O wi hari mi ronku anndude o Fatiri ɗo ko honɗum ɗum firi. Arabuujo, o wi ko noon nde Arabure Allah ɗo hari mi faamaali nde few. O wi, "Hatta ikhtasama ilayya a'rabiyani fi bi'rin. Faqala ahaduhuma, 'Ana fatartuhu.' Faqultu, 'Aha. Idhan al-fatir huwa al-mubdi'u wa huwa al-ja'ilu wa huwa al-khaliqu.'" Tawde ngol konngol Fatir ari nder ton, Allah e ganndal mum e hoddiro muɗum, o suɓii ngol ɗon konngol, o waɗi ɗum innde cortewol ngol. Kono na wonde ma Fatir tun ari nder ton. Konnguɗi buy ari nder ton, inɗe buy ari nder ton, kono Allah subhanahu wa ta'ala ko ko yiɗi o, no o faalira o, o innirta corteeji makko ɗi. Jonnugol cortewol ngol innde ko amrun ilahi tawqifi, ko huunde iwnde ka Allah. Wonaa Nelaaɗo waɗi ijtihad, golliri haqqille muɗum e ƴoyre, inna awa ngol ɗo inniren ngol ni. La, cortewol ngol arda e innde mum nde. Bismillahi rahmani rahim. En fuɗɗorii ngol cortewol ɗo innde Allah subhanahu wa ta'ala, siforɗo ɗi sifaaji ɗo, heewuɗo yurmeende, yurmeteeɗo tagoore nden fow ka aduna ga, tagoore nden fow no heɓi yurmeende makko nden, alaa ko faɗi. Joomiraawo yurmeende hertiinde laakhara. Laakhara on ko gomɗinɓe ɓen, ko jaɓuɓe ɓen, ko ɗoftiiɓe ɓen, ko rewɓe Allah ɓen, ko ɓen ɗon tun heɓoyta yurmeende makko nden. Laakhara Allah yen heɓo yurmeende makko nden ton. Allah yen heɓo yurmeende makko nden ga, Allah yen heɓo yurmeende makko nden ton. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ko o yetteteeɗo, ko o yettoowo, ko o yettitotooɗo. Himo yiɗi yetteede, bi maana jarneede, manteede, annditaneede ko waɗi kon. Yettugol ko si goɗɗo waɗanii ma goɗɗum e moƴƴere, annditaa nden moƴƴere, annditanaa mo nde, innaa moodi a jaaraama, a waɗanii lan ɗum ɗoo, ko an waɗanimmi ɗum ɗoo. Allah subhanahu wa ta'ala, moƴƴere makko ko o moƴƴii e men kon enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, kattudi muuɗum en anndaa. Ko ɗum waɗi hiɗen haani mo yettude. Yarli yettugol e jarnugol no serti, yani alhamdu wa thana'u wa shukru. Enen ɗo fof ko jarnugol wiyete. Yal no serta ka sella ka wi'a goɗɗo, "Alhamdu laka," aw "Ahmaduka. Ahmaduka ala ma qaddamta ilayya min alkhayrat." Wa in kana hadha yasihhu lughatan, walakin lam arahu ustukhdima shar'an. Hay si kaftawi ka bannge Arab, alhamdu wa shukru wa thana'u, ɗo tinda maana gooto, kono ko shar'an, ko wiyete hakkunde meɗen enen ko ashkuruka. Aw athna alayhi, o mantiimo, o jarniimo. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, ɗo ko kanko yetti hoore makko, o holli wonde yettoore nden ko kanko jeyi. Alhamdu, yettoore nden. O alif wa laamu ɗo, imma lit ta'rif wa imma lil jins. Yettoore nden, ma yettooje ɗen fow, noone e yettoore nden fow. So inama ko jins, kala ko wiyetee yettugol Allah, jarnugol mo, haray no naati ɗon. Ɓeyna al listighraqil jins. Al on no adda ta'rif, yettoore nden, lillahi, ko Allah woodani. Yettugol mo ko o tagi en kon taw. Yetta mo ko o waɗi en ɓiɓɓe Aadama ɓen kon. Yetta mo ko o waɗi en julɓe kon, ɓay si o muuyaa en wonu julɓe, en wonataa julɓe. Yetta mo ko tawata o waɗi en kadi e mofte Nelaaɗo. Yetta mo non e ɗi neemaaji e moƴƴereeji e ɓure e teddule ko o waɗani en. Kono ko heewi ko neɗɗo on ko o yaynata kon, o wowla sowno wo sowno ko ko o faɗi kon. Ko heɓi kon no fanka ɗum, ɗan ɗe no marsude, an no wela fii. Si sattoy non ɓuri non, o inna, jaka, jaka hari rowani, ade fesayno, hari on tumaati on tumi mari huunde kaari e huunde kaari. Idan, yettoore nden, yettooje ɗen fow ko Allah woodani. O sifii non, sifori, o addi ɗo e sifaaji makko ɗin kanko Allah. Faatiri samawati wal ardi. Taguɗo asamaa'uuji ɗin e leydi ndin. Faatiri, ismu fa'il, min fatara. Sincuɗo asamaa'uuji ɗin e leydi ndin, wonaa nokku goo o yi'i ɗum no moƴƴina, o moƴƴini sifa mum. Ko kanko sinci ɗum ɗo, hay gooto kadi waawaali moƴƴinde sifa muɗum. Jaa'ilil malaa'ikati rusulan. Fahin o addi jaa'ili ɗo, wonde imma ko atfu bayan, ko sifa wonande Allah faatiri to, ka lillahi, ɓay ko o majruur, faatiri on sifa on ari ko o majruur, jaa'ili on ari ko o majruur. Kono no sella, wano Zamakhshari wiiri non e woɓɓe goo, ulama'u nahwi, no sella ka wi'e jaa'ilu, taƴe few jooni. Wonta mubtada, jaa'ilul malaa'ikati rusulan. No woodi qira'awu goɗɗo goo wiiruɗo non, wonaa non o sab'iyya. Jaa'ilil malaa'ikati, Allah waɗɗo ɓe malaa'ikaaɓe rusulan ko ɓe nulaaɓe. O waɗi, o tagi malaa'ika ɓen. Malaa'ika ko tagu Allah. ngu o tagi e matière annoora. Kamɓe koye annoora, khuliqu min nuurin. Tagudi hertiindi. Ɓe tagiraaka enen no tagiraɗen non, tawa ko yo wonu boobo, njanɗira seeɗa, seeɗa, seeɗa haa hatta. Kamɓe, no ɓe fewndori non, ko non Allah moƴƴiniri ɓe. Fewndori non, ko non ɓe ɗuuɗira. E kamɓe wonaa attanasulu ɓe ardi. Naa oɗo jibina oɗo, oɗo kadi jibina oɗo. Allah wi'a ɓe tun, "Kun fayakun." O muuyi ɗo, o muuyi moƴƴingol malaykaaɓe million. O wi'ay malaykaaɓe million, yo wonu, ɓe fof ɓe cippoo ɗo. Sifaaji maɓɓe ɗin no serti e sifaaji men ɗin e nooneeji buy. Kamɓe, ɓe wowlay, ɓe yahay, ɓe wiiray, ko ɓe, hiɓe jogii ɓalli, ɓe jogii ruuh. Kono ɓe ñaamataa, ɓe yarataa, ɓe resataa. Yarli hiɓe ɗaano, ko Allah anndi. Si ɓe ɗaano maa si ɓe ɗaantaako. Hayaatu maɓɓe, ngurndan maɓɓe ɗan, no serti e nokkeeli buy e ngurndan men ɗan. Enen ko ɓanndu men ndun lanndii kon, ɓalli maɓɓe ɗin kañum lanndaaki ɗum. Yatashakkaluun, hiɓe waawi kadi formaade iwa e aynu yaha e aynu. Yani iwa e wongol o noone ɗo wontoya kadi noone goo. Ɓe waawi waylaade wonta neɗɗo no banu Aadama ni, hara a yi'ay. Ɓe waawi mutude ni tun nde wootere, tawa a yi'ataa hannde kadi. Allah tagiri ɓe kamɓe kadi ko yo ɓe maccinɗinna mo, maccinɗinnano mo, yo ɓe kurko. Kono ko ɓe ɓuri kon, ko ɓe kurkotoo kon fayda ko fii men enen. O waɗi ɓe rusulan, nulaaɓe. Ɗum ko Jibril, Asrafil, Mikail, Malakul Mawt. Ɓee ɗoo nayo woni hooreeɓe maɓɓe ɓen. Nulaaɓe e homɓe? Nulaaɓe hakkunde Allah e annabaaɓe makko ɓen, nulaaɓe makko ɓen ka yimɓe, yo ɓe ardu, ɓe yottina ko Allah faandii kon, ko o muuyi kon, no o faaliraa non yo o rewire. O yeeto malaa'ika ɓen, yahee yeetoɗon kaariijo. Ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo mi yami mo kanko e mofte makko ɗen. Ɓe ara ɓe yottina. Kamɓe woni ambassadeur ɓe hakkunde Allah e tagoore makko nden. O nuli kadi woɓɓe e maɓɓe haa e men, gooto e men kala no wondi e woɓɓe e maɓɓe. Yo ɓe ar, ɓe ndaara ko golleten kon, e ko wowleten kon, ko waɗeten kon fuu. Yo ɓe winndu ko moƴƴi kon e ko boni kon fuu. Ɓe jogii ɗin dosieeji, ɓe ayna. Woɓɓe ko mulaazimuun, hiyen wondi e maɓɓe permanemment. Woɓɓe yatanaawabuuna, ko ɓe lontondirooɓe, ɓe yaara jemma, aynira en jemma. Ɓen ɗon si subaka on yoni, ɓen ɗon yahi. Woɓɓe kadi ara ɗon ñallal ngal. Hiɓe ɗuuɗi, adadu maɓɓe on ko anndi ɗum o ko Allah. Uli ajnihatin, ko joomiraaɓe gabintanji. No Allah waɗiri ɓe non kamɓe, hiɓe mari gabitanji. Ɓe wiiray. Masna wa thulatha wa ruba. Ɗiɗi, ɗiɗi. Woɓɓe goo ko gabitanji ɗiɗi, ɗiɗi mari. Wa thulatha, woɓɓe ko gabitanji tati, tati mari. Wa ruba, woɓɓe ko gabitanji nayi mari. Yazidu fil khalqi ma yasha. Himo ɓeyda e tagu makko ngun ko o faalaa o. No woodi marɓe gabitanji 10, woɓɓe 20, woɓɓe 100, woɓɓe 600. Hadis wonɗo ka Sahih Muslim. Ra'a annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam Jibrila wa lahu 600 janah. Nelaaɗo yi'i Jibriilu, o tawi himo jogii gabitanji 600. Oɗo yazidu fil khalqi ma yasha'u, Allah no ɓeyda e tagudi mun ndin ko o faalaa wo. No woodi firɓe ɗum wonde Allah no ɓeydana malayka ɓen gabitanji saanga nde ɓe faalaa wo, saanga nde o faalaa wo. Imma ibtida'an wa imma istimraran. Imma ka o tagata ɗon, o warna on ti gabitanji haa saabakaari. Si mo faalaa kadi, ɓaawo tagii mo, warni mo gabitanji wano 10, si mo faalaa o ɓeydanoya mo ɗum kadi yeeso, warna mo ɗum kadi 15, e misal. Woɓɓe inni ɗo, yazidu fil khalqi ma yasha'u, Allah no ɓeyda e tagudi mun ndin ko o faalaa. Himo ɓeydana woɓɓe ka darnde, himo ɓeyda ka ŋari, himo ɓeyda ka haqqille, himo ɓeyda e noone no o tagiri non fow, mo ɓeyda, ɓurna oɗo e hoore oɗo, waɗana oɗo ɗum ɗo naɓɓa nde wootere kadi ɓeyditana mo. No Imamul Qurtubi wiiri non, "Al ayatu ammatun fi ma yazidu Allahu subhanahu wa ta'ala fi khalqihi." Aya on no hunni e ko Allah ɓeydata e tagoore, ɓeydanta tagoore nden kon. Woɓɓe o ɓeydana ɓe ka dewe, woɓɓe ka jawdi, woɓɓe ka laamu, woɓɓe ka teddungal, woɓɓe ka ŋari, woɓɓe ka doole, ka njanɗugol, ka juutugol, ka sembugol. Mo ɓeyda no faalira o. Ko waɗi kanko, alaa lanndotooɗo mo ko fii honɗum waɗanɗaa ɗum ɗo. Alaa kadi ko o faalete waɗude o ronka. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Ɓay himo waawi fow, o waɗiray no faalira o. Ko ɗum waɗi kala ko neɗɗo heɓaali e moƴƴereeji Allah ɗi, yo toro Allah. Allah o ronkataa. No ara non, ɓay kanko himo anndi ko wirni, an a anndaa ko wirni, toroɗaa mo huunde, wi'a Allah ko nde ɗo, nde ɗo non, ɗo non mi faalaa ka ronka laataade. Tawa kanko mo anndi so ɗum laatike moƴƴantaama, tanaa e albalaa o addante. O salo addude fewndo ɗon. Sikka o ronku, hara o ronka. Sikka o añe, hara o añaama. Ko sabu giggol maa ngol, ko ɗum haɗi o jaabinane. Haa ñande o muuyi wo, o jaabinanoye, tawa ko fewndo ɗon ɓuri welde, fewndo ɗon ɓuri moƴƴude. Wota haaɓu tun toragol. Nelaaɗo maaki, goɗɗo e mon no jaɓane toraare mum, ko o tori Allah, ko o du'i kon fannin. O haaɓaali, o inni, "Mi, moodi, min mi ronki ɗum. Mi torike, mi ronki. Torike gila 1900 honde haa jooni, huunde sottaali. Mi acciri ni." Ka on tigi wi ɗum, o aray, anen awa gasi. Na an jogino haaju e mum, na an faalano, na an maapori. An a wi jooni a acciri ni, gasi. Yo, ndaare noon ko mo lorrata. Mo haɓidi e Allah ko yaw haa o tawa ko kanko haani yiltitaade. Kanko lorroto. Idan yo on tigi jokku moƴƴereeji Allah ɗi, ɓay tun Allah wi ko piiji ɗin fof himo waawi. Ko haa to jinɗa kon toro mo. Ma yaftahi Llahu linnasi min rahmatin, ko Allah udditani yimɓe ɓen kon immorde e yurmeende. Fala mumsika laha, alaa wawɗo jogitaade nden yurmeende hara nde hewtaali yimɓe ɓen. Wa ma yumsik, ko o jogitii kon kadi, o tami, o accitaali, fala mursila lahu, alaa nuloowo ɗum, alaa accintinnoowo ɗum, alaa hewtinoowo ɗum yimɓe ɓe, min ba'dihi, ɓaawo Allah. Mo faami o aaya ɗo, o gomɗinii mo, o goonginii mo, o huutorii mo, o hatonjinaa yaagol karamoko baatini. Ko Allah udditani yimɓe ɓen kon e yurmeende. Mufassirun no addi ɗo fii de yurmeende ɗo, ko honɗum faandaa ɗo, haalaaji buy, kono ɓay tun ko kalima nakira tadullu alal umum. Ko yurmeendeeji ɗin fow, diina, ɗoftaare, jawdi, cellal, juutugol balɗe, laamu, teddungal, ɗum fof ko yurmeende nden jeyaa. Woni ko moƴƴereeji ɗi tawata nafoore mum ka aduna ɗo haaɗata, maa ko moƴƴereeji ɗi nafoore muɗum yahata haa laakara, ɗum ɗo fof ko yurmeende Allah nden jeyaa. Si Allah udditanii ɗum ɗon neɗɗo, goɗɗo goo waawataa fermude baafal ngal few. Si Allah sokii ɗum, goɗɗo no waawa ma udditande. No woodi jooɗiiɓe no waawi uddita e arsikaaji ka. Hein? Ceerno Sa'idu Sow en, ɓe yahi ka lonjoyi, jooɗi ton, ɓe inna kamɓe ɓe jogii, hiɓe waawi uddutugol arsike. Arsike satti, kalike, sokike, ko men nangi wonaa ɗum. E yahu ka kaari. Sa yahi, fii yo hetto haqqille maa ɗen o ɗayne, o yi'oto ma aɗa anndi Alhaji kaari en. Inna hii. Ɓen alhaali mum no feewi ka. Ii. Hiɗa anndi ɓe heɓuno satteende saa'i goo ka. Ii. Kaka an ɗo ɓe arno. Men laaɓondiri. Ɓaawo men laaɓondiri, a yii hannde ka fewndi ka. Ye, ɓen ɗon ɓe seedi e ko wiyetee satteende ko. Ɓe lumboyi satteendewol. Ɓe wontiri gaɗa. E, awa. Ko hey huunde ko laaɓondiral ngal. Allahu musta'an. Idan, ko o Alqur'aana wowlata ko, wonaa tindi e taali, wonaa samakala. Ko bee jaɓen ɗum, gomɗinen, goonginen. Wallaahi, mo jaɓaali ɗum ɗon, o sonjoto. Ɓe ittinay mo, ɓe tampina mo. Si tawii neɗɗo no waawi udditugol arsike, no waawi firtugol arsike, haa to jinaahi mo ƴanta goɗɗo, goɗɗum yo addu hoore kuɗol. O firtanay hoore makko haa hatta. Tawa si arɗo o tampuɗo o, ko yo artu mo ƴetta o jonna. Ɓay kanko himo waawi udditugol, mo jogii saabiije ɗen, o udditay. Kono tawa si naa addu jonnuɗaa mo ɗon goɗɗum, tawi kanko tigi no uddunoo. Maraano fayda e huunde. Si Allah jogitike, goɗɗo accitataa, udditataa. Si Allah udditi, uddoowo alaa few. Lan tamuuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha. Wonkii wo wonkii, ki maayataa fannin ki gaynaali hoccugol arsike makki ko ki windanoo kon fof. Ko wiyetee ko taƴunoo e maɓɓe yo tokko e meɗen, ko haala non, huunde taƴaa. Wonaa balɗe maɓɓe ɗen taƴi, wonaa arsike on taƴi, sakko tokko e meɗen. Balɗe maɓɓe ɗen lannii few. Si lannii ko tokkoto, alaa ka tokko. Arsike maɓɓe on ɓe ƴettii fof, ɓe naɓori. Honto tokkoto e meɗen? Ko no haala feewira tun, kono naa du'a mo tawata Allah jaɓay, puisque naa ko gasta. Wa huwa al-azizul hakim, kanko woni tedduɗo, kanko woni ñeeñuɗo. Ya ayyuhan nasu, hey ko onon yo yimɓe. Udhkuru, annditee, ni'matallahi alaykum, neema Allah wonɗo e hoore mooɗon. Hey ko onon yo yimɓe. Taw anndude tun ko faɗuɗon kon, ko faalaɗon on heɓaali kon. Neɗɗo non kala faale makko mo o heɓi, haray o yawtini on ɗon gite. Ko senngo dow ɗon o faala. Tamanna al muna hatta idha ma balagtaha, samawta ila ma fawqaha fatamannayta. Ka anna alladhi kunna nawaddu bi kawnihi idha haqqaqathu nafsu lafdhun bila ma'nan. Neɗɗo yeloto huunde, si Allah okkori lan ɗum ɗo min haray gasi. Haa. Ñande o heɓi ɗum ɗon, o yi'oya goɗɗum kadi ko ɓuri ɗum tun ne. Ye? Ayi huunde kaari. A wi'ano jooni non si miɗo heɓano moto. Non min haray no gasi. Moto, awa moto, he, daragol ɗo sappora ga, sappora ga. A daroto ɗo leere ɗiɗi. Ah, ɗum ko sonja. Hayni ko ɗo moto, fi wara hewtoy. Heɓa ɗo motooru, e iwa TVS. Inna wala, ko ɗin motooji hino ɗaati no ɗumanni. Si ko nduɗo aden heɓuno, haɗa no haaju no feewi. Heɓa ndun non kadi. A seeɗa tun yi'a oto wal no feƴƴa fip. Tawan hiɗa leefa. Ye, non, moto, vraiment, si aɗa heɓano oto, nokku way, wo nokku way. Ɓay ɗon haray wona naange, wona ndiyan. Kono o moto, non, vraiment, ɗum kadi accident ji no ɗuuɗi. Kadi yawtini gite. Heɓoya ɗo e Renault R12. Yahoya ɗon ka seeɗa, yi'oya RAV4 no feƴƴani. Ye, no, o modèle ɗo foti de. Ye, no, ɓe. Haa kadi haa Allah okkora RAV4. Heɓoya RAV4. Yiyano mo Prado no feƴƴa, V8 wal. Fit. Yee, ko ɓee ɗo wuuri. Onon on wuura. Aw. Hee? Ko ni, ko hiɗa ƴawa non haa to mayde ne wi, tak, honto yahata? Lanni ko ɗon ne on harata. Kono ko wonde hoore mum ɗin, ɗum waɗi laaɗum. Ndaaru wontirɓe senngol e ma ɗum, ɓe ɓurɗaa ɓen. A wi'ay ɗo jooni an, alhaali ma on no satti, ɗa sonji, ko e location wonɗaa, a mara oto, piiji ɗin fof no metti fii no jiiɓondiri, hiɗa sonji. Kono hiɗa selli, hay si ko kaaƴe ñaamuɗaa, hay fus watta. Fewndo heɓuɗaa o, si ko jemma finirɗaa ñaamuɗaa, reedu aatata, ŋuurata, ŋeerata. Fii yaha ka kaso tawa woɓɓe, ko wiyetee embouteillage maapinaaɓe, parce que kamɓe ka ɓe ñalli ɗon, ko ɗon ɓe waalata, ko ɗon ɓe hiirata, ko ɗon ɓe fow ko ɗon. Taway an hiɗa e jam. Si a ndaari wontirɓe senngol e ma ɓen, a yettay neema Allah, a yi'ay neema marɗaa on. Kono si a ndaari senngo dow ma, a wi'a an Allah waɗanaali ma hay huunde. An anndaa ko waɗɗaa Allah. Fii honɗum? Ndaari ɓe no jogii étage ji, ndaari ɓe no jogii otooje, ndaari ɓe no jogii laamuuji, ndaari ɓe no heɓa siirenji. Ɗin kan ko honɗum? Fii honɗum? A yawa jonne ma Allah. Haray a borraama. Ka aduna ndaaru wontirɓe senngol e ma ɓen, ko ɗum annditata neema Allah on mo marɗaa on, yettaa Allah. Ka diina, ka dewal, ka wakkilaare fii ɗaɓɓugol laakara, ndaaru wonɓe senngo dow ma ɓen dey. Ta ndaaru na, an no yetti Allah, ɓee ɗoo kan hay ɓe juulata. O, ndaaru ɓurɓe wakkilaade ɓen, ɓee ɗoo hooray tenen alkamisa. E, moodi ɓee no wakkili, ɓee no ɓuri mi. O, min ko mi foofɗo. Ko ɗum wakkilotoɗaa. Sa waɗi ɗum ɗo, ante neema Allah on. Allah wi ko onon yo yimɓe, annditee neema Allah on e hoore mooɗon. Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum min as-samai wal ard? Taw si no woodi taguɗo, harana Allah. Ono arsika on asama dow ga sa'ina jippina cuɗo ɗum hana Allah. Ɗa waawi waɗde engrais dey, kono si Allah saƴinaari ndiyan ɗan, ma o ɓeeɓini wonɗan ka leydi ɗan, engrais nafata de. Alaa arsikoowo en ka asama, ni ka leydi, si wona Allah subhanahu wa taala. Alaa. Allah, alaa. Men alaa tagu goɗɗo go arsikoowo men si wona an. Arsuku men. La ilaha illa hu. Reweteeɗo alaa sina o. Fa anna tu'fakuna, ko honno firlitira ɗon, mana honno pottinira ɗon e o liimaanu ɗo? Yahuɗon e ɗaɓɓugol goɗɗum ngoo kono arsika on. Harana Allah. Faayere. Lekki arsike. Lekki arsike wo ƴettugol sabuuji dagiiɗi ɗin. Taban wiya kan ya jooɗo, tawa a immita hay baɓɓati, joɗɗa fanka ɗon. On ɗon qadar, na on ɗon wiya. Ko ya ƴettu sabuuji dagiiɗi ɗin. Sabuuji dagiiɗi ɗin memminoɗaa. Jolda ƴawra, naɓaɗa, artiraɗa. Toroɗa Allah non, Allah arsikan. Ko ɗum woni ko haani kon. Al ittikhadhu bil asbabi la yunafi tawakkula ala Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin la yaqtasiru al insanu ala hadhihi al asbab wa yaraha annaha hiya al mu'athira bi dhatiha. Ƴettugol sabuuji dagiiɗi ɗin, ɗum firta wonde on tigi fawaaki e Allah. Kono noon wonaa yo on tigi ndaaru wonde ɗin sabuuji feeñuɗi ko kanji woni e waɗde butiki ma, kanko won ma e arsukude. Wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablika. Ya Muhammad, on anndi no jeyaa e ko satti fenneede. A argol an hiɗa hooli ko wonɗa e wowlude kon. Hiɗa anndi ko goonga, ko nafoore kadi. Yimɓe ina men sali, hee. Wota wola men ɗum. No satti no muusi ko ɓe annabaaɓe e nulaaɓe ɓe heɓu satteende. Wallahi ɓe heɓu satteende. Argol fewta yimɓe maaɗa laaɓana reedu. Aduna moƴƴere e neema teddungal e ɓuttu ka ɓe heɓata moƴƴere aduna e laakhira. Ina men sali. Wurin an ko a feeto, wurin an a timma. An a ko gerde. Innaka la majnun. A feetuɗo. Tati. Ko ɗum waɗi on ndaara e Alqur'an, yaha haa Allah waɗa tasliya li rasulihi. Allah yani ɓuɓɓina ɓernde makko nde seeɗa, holla mo, yani cippina tension on, e kori heeyi. Ɗum nayi ma fuɗɗi. Anndi kadi tampere, si anndi wona an tun tampi tampere nde, wonde ɗum kadi fof yintinnayi goy. Inna jaka, jaka na min tun. Ɗon anndi ko ɗum Ka'ab ibn Malik, ɓe tato ɓe lunndinooɓe Ghazwat Tabuk. Ɓaawo o ari, o wowli goonga yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maaki, "An a wowli goonga. Kono, yahu, hay gooto wota innu o, wota ndaaru mo, wota fos." O yehi, o yehi, ɗum tawi, hee, woni embargo total. O heɓi, o inni ene. Ɗima ko ene, ko min tun heɓi o problème ɗo. Ɓe inni, "A, o woye, ɗiɗo kadi no jogii on problème." O inni, "A, hombo?" Murara ibn Rabi, e oɗo e kaari. "A, ɓen ɗon, ɓen ɗon, mi yoni la min kadi." Ay, fof yitani mo seeɗa, ɓay o anndi jakka, na kanko tun jogii on problème ɗon. Kono tawi problème ko an tun mari mo, hay gooto. Haray mo teddi. Allah wi ɗo Nelaaɗo, "Wa in yukadhibuka," si tawi ɓee ɗo fenniima, "faqad kudhibat rusulun min qablika," haray fennanooma nulaaɓe goo ko adii ma. Ene, a, on jaka, a, jaka ɗum no waɗira noon. Ɗum ɗo ko foygintinnangol mo kanko na sallallahu alaihi wasallam, tappande nden dareede fenne yeeso jama on fof. Ene o he, taw tewto o ko fenoowo nani. Waajo haa moƴƴa. Goɗɗo ara yo daro. Dasa doloki muɗum, he, menen o ko ɓiɗɗo amen ni. Ɓiɗɗo ko to an ni, kono taw tewto ko fenoowo. Ɗum satti. Allah ni, si tawi ɓe fenniima, ɓee ɗo si ɓe fenniima, haray nulaaɓe goo attinooɓe ma, ɓen kadi fennanoo. Wa ila Allahi turja'ul umur. Qira'a sab'iyya, wa ila Allahi tarji'ul umur. Tarji'u, turja'u. Ko ɗum senndi ɗi. Ha, ayna, ma fi Sibawayh? Bayna tarji'u wa turja'u. Ma al-farqu baynahuma? Naam. Naam. Turja'u fi'lun mabniyun ala al-majhuli. Mumtaz. Wa tarji'u, ɓe ina ko fi'lun mabniyun ala al-ma'lumi. Abu Ubayda, Abu Ubayda o wi kanko e mo suɓi tarji'u on. Ka qiyas, wa ila Allahi tasirul umur, tasiru. Ta, o wiya ɗum tusaaru, o wi tasiru, wa tarji'u. Wa ilallahi, ko faade ka Allah, turja'ul umuru, piiji ɗi yiltotoo. Ko ka makko, piiji ɗin fof ko ton yiltotoo, maanaa ko ton wattinoyta, ko ton woni lannoode nden, ko ton woni timmoode nden. Ɗum ɗo waltini fondo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni yeddunooɓe mo ɓen, fennuɓe mo ɓen, e kanko fennaaɗo on, jaɓɓe ɓen, ɓe fof ɓe daroto yeeso Allah. Allah ñaawoyay hakkunde maɓɓe. Naam, wonugol piiji ɗin fof daroyto yeeso Allah, ɗum no moƴƴi. Wakkilay faalaaɓe waɗde ko moƴƴi ɓen yo ɓe waɗu, ɓay jaka bonataa. No foti e hulɓinde bonɓe ɓen kadi, ɓay bone maɓɓe on laawataako. Si darngal alaa no haray no moƴƴa. Wallahi, ko tawata darngal no woodi kon, ɗum no moƴƴi. Sabu na woɓɓe no waɗde boneeji. Si ɗum luttitanii ɓen, haray hondu no ŋata. No foti ka yi'oyee ɓen no hetti golle muɗum. Woɓɓe no waɗi ko moƴƴi kadi. Si ɓen kadi yoɓaaka hay huunde, ka aduna ɗo ɓe waɗi ko moƴƴi, haa fayda ɓe maayi ɗo, ɓe huunde ɓe yi'aali, fayda huunde ɓe heɓaali, njoddi ko moƴƴere ko ɓe waɗi kon. Ɓen kadi si luttirii nii, ɓe mettaali kolli haray moƴƴaa. Ko ɗum waɗi ko ka Allah piiji ɗin sakkitoroyta, on tumaati moƴƴinnooɓe ɓen hetta non nafa ko moƴƴinnoo kon. Bonɓe ɓen ɓe annda non ko boni moƴƴaa. Ya ayyuhan naasu, cortol ngol no jokki tun, ya ayyuhan naasu, ko onon yo yimɓe. Wi'aali ɗo taw, ya ayyuhal ladina amanu. Ko onon yo yimɓe, inna wa'dallahi haqqun, tabitii wonde fodoore Allah nden ko goongaare, ko nde goonga. Ko Allah fodi ko, wallahi ko goonga, aray. Himo fodi waɗuɓe ko moƴƴi ɓen, o fodii ɓe aljanna. O fodii ɓe ɓuttu, teddungal ngal lannataa. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Wota ɗaynu on, wota hodu on, wota janfo on, wota faayin on ngurndan aduna ɗo, ngurndan ɓattiiɗan ɗan ɗo. Ko honno ngurndan aduna ɗan ɗaynirta goɗɗo? Malaadhuha, shahawatuha, aghraaduha, na'imuha, mulkuha. Aduna ɗo ngurndan ɗan ko ɗaynirta goɗɗo, ko lewñi, dakamme, teddungal, jawdi, laamu, waawugol, fewjugol. Si on tigi reenaaki ɗum ɗaynay mo, o sikka luttay, o gera ko faalaa o. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Kono, inna rabbaka la bil mirsad. Allah wi ko satti o, fala taghurranna, o addi nunu tawkid. Wota ɗaynu on dey, o wawno, wala taghurrukum alhayatu dunya. Fala taghurrukum alhayatu dunya. Hara o dal nunu tawkid o. Wota ɗaynu on ngurndan aduna. O wi wota ɗaynu on dey. Ko satti wo ngurndan aduna ɗan. Wala yaghurrannakum billahi algharur. Wota ɗaynu on ka Allah dey ɗaynoowo on, ɗum ko seytaane. Si wonii no ghurur, wona piiji ɗi seytaane gollitirta ɗin. Kono ɓa woni gharur woni seytaane e hoore mum. Ko satti wo dey wota seytaane ɗaynu on. Seytaane non ɗaynay goy. O hollete ko rawni, o wi'a ɗum rawna no ɓawli. O eto haa convaincoɗa wi'a no ɓawli. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Tabiti wonde seytaane o ko gaño mooɗon. Inna shaytana lakum aduwwun. Inna, o addi tawkid kadi. Tabiti pellet wonde seytaane ko gaño mo. Fattakhiduhu aduwwan, onon kadi jogitoree mo gaño, waɗee mo gaño. Honno waɗirten seytaane gaño? So yamiri en, ta en waɗu. So haɗi en, ta en accu. So wi en joldu, ta en joldu. So wi en jawru, ta en jawru. Sabuna kala ko wi en yen waɗu, si en waɗi ko lorra wonanta en. Kala ko wi en ta en waɗu, si en ɗoftike mo en waɗaali ɗum, ko lorra wonanta en. Neɗɗo wi'itiiɗo ko julɗo, inna Allah wi'i seytaane ko gaño mooɗon, jogitoree mo gaño, o inna ash-shaytanu wa in kana la'inan fa ana uhibbuhu. Fii kala seytaane ko huɗaare, kono mo welammi. La ilaha illallah. Mansukh, ibtila, jarrabu, Allah no jarribo. Torike mo kanko Allah wota o jarribor en sifa ɗum. Seytaane ko gaño mooɗon, jogitee mo gaño. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Anndu ko o noddata fedde makko nden, ɗoftiiɓe mo ɓen, jokkuɓe mo ɓen, nananɓe mo ɓen, untiiɓe ka laanahum makko ɓen, ko o noddata ɓe e muɗum ko fii yo ɓe wonoy yimɓe yiite sunnoowe ngen, sa'ir, sa'ara, sunnugol, ɓuyugol, ko fii yo ɓe wonu e yiite ɓuyoowe ngen. Ko ɗum o noddata ɓe koy, ko ɗum o faalaa. Ɓay kanko o perdiino, himo faalaa kala nananɗo mo, kala jokkuɗo mo, ko yo perdu. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ko ɗum ɗo ko seytaane o wondi dey. Idan, e mo ñorani en moƴƴi noon, o aama, enen kadi kono jogitoɗen mo gaño. Alladhina kafaru, ɓe yedduɓe, lahum, no woodani ɓe, adhabun, lette, shadidun, sattuɗe. Gila no gasa ka aduna ga, no gasa Allah muññano ɓe ka aduna ga, hara o lettaali ɓe lette sattuɗe. Kono si ɓe hewtoyi laakhara, ɓe yaadi e keeferaagal, ɓe yaadi e shirku, ɓe yaadi e yeddugol Allah, ɓe jogii lette sattuɗe. Walladhina amanu wa amilu salihati, ɓe gomɗinɓe golli golleeji moƴƴi, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuyee, yaafegol faljereeji to sooki ko ɓe faljunoo kon, hiɓe mari, ɓe mari kadi njoddi kabirun, njanɗundi mawnundi. Yoɓee, waɗne kadi bonus. Gollaa gootum, Allah yoɓe baraaji kunɗon laabi 10, bal laabi 20, bal laabi 100, bal laabi 200, bal laabi 700, bal wa akthar. Joddi njandi. Mo heɓaali baraaji ka Allah o, golle makko bonɗe ɗen cuɗanaa mo, labinaa, fara'aahu hasanan, o yii wonde ɗe golle bonɗe ɗe ko ko moƴƴi. No woodi ko montaa ɗo. Afa tattabi'uhu, ko on jokkata? Woɓɓe inni ko aroy ɗon, fala tadhhab nafsuka alayhim hasaratin, wota wonki makin sonjo, ɓitto, suno fii ɓee ɗo. On yi'uɗo golle mum bonɗe wonde ko moƴƴuɗe. Si neɗɗo yehi haa o junnitaama ka tagudi, haqqille ɗen junnitaama, ko boni kon ko ɗum o yiyata no moƴƴi, ko moƴƴi kon o yiya ko ɗum woni ko boni. Si Allah uddii ɓernde nden, o wiyete rawn. Kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksibun. Si rawnu on ari, ma raynu on ari e kadi ko moƴƴi kon nde yi'ay ɗum koko boni, ko boni kon nde yi'ay ɗum koko moƴƴi. Ene, oo mo golle mum bonɗe cuɗanaa ɗum haa o yi'i wonde ɗen ko moƴƴe. Ko oo ɗo tewtoɗaa, ko o sunotoɗaa fii mum, maapotoɗaa fii mum, aanaa fii mum. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, yudillu, himo majjina, man yasha'u, mo o muuyi majjinde, wa yahdi, mo fewna kadi, man yasha'u, mo o muuyi fewnude. Fala tadhhab nafsuka, wota wonki maa ki yahu, alayhim, e hoore ɓe. Hay Abu Talib, bappa makko, tawi mo suni, mo maapi, mo aani, mo weemi tun. Allah wi, hey, to sonju hoore ma fii ɓe. Ɓe ko golle bonɗe ɗe ɓe woni e waɗde ɗen, kamɓe ɓe yiɗi ɗum wonde ella alaa no moƴƴi. Fowtin hoore ma. Anndu Allah no fewna mo o muuyi fewnude, himo majjina kadi mo o muuyi majjinde. Ɗo hidaya, hidayatul at-tawfiq. Wal idlal huwa at-takhdhil. Neɗɗo on, Allah waɗanii mo haqqille, waɗanii mo ɓernde ko o miijitora, hollii mo haa o anndii ko boni e ko moƴƴi. Si tawi neɗɗo on suɓanike hoore muuɗum majjere nden, o etike, o jokkii ɗum, o ngaɓɓindike, o ñorike fii yo o majju, Allah wallay mo ɗon. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Te kadi ko e nunɗal waɗi. Allah tooña. Wota ƴette ɗo ko jabriya, ƴetti ɗon ko wonde, a, tigi tigi on piiji ɗin fof ko Allah woni waɗde. Ade majji, Allah wi o majjinay mo o muuyi majjinde, o fewnay mo o muuyi fewnude. Si Allah muuyi o majju, hayta mi majja. Tertela. Aqida bonɗo. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, alimun, ko o ganndo, bima yasna'una, ko ɓe gollata ko. Kala ko ɓe woni e gollude, gunndo e peeñal, ko moƴƴi e ko boni, ko nafata e ko lorrata, Allah hino humpiti, himo anndi. Kono wonde banu Adama yahay haa sikka Allah anndaa ko on tigi woni e gerde. Ma Allah wata mo waɗande hay huunde. Allah wata mo waɗde hay huunde. Ko ɗum defunoo Fir'awna en yahugol haa hakken ko Allah muññani ɓe, Allah yaññani ɓe, Allah okki ɓe doole, okki ɓe laamu, okki ɓe piiji ɗin fof. Tawi ko ɓe wi'i wo ko ɗum watte. Yehi haa o inni, "Ana rabbukumul aala." Hey, ko mi woni Allah tigi, tigiijo on goy. Kono, saanga Allah nanngunoo mo, o anndu no jaka na kanko woni Allah. Tooñoowo on, bonɗo on, sikkay Allah yejjitii fii muuɗum. Inna Allaha la yumhilu lil-zalimi hatta idha akhadahu lam yuflithu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Innama yu'akhkhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah muññanay bonɗo on, tooñoowo on, dundarankoojo on, o sikka Allah yejjiti fii makko, haa ñande o nangi mo, o fuutataako hannde kadi. Wallahu, Allah, alladhi, on, arsala riyaha, woni imminɗo keneeli ɗin, nulɗo keneeli ɗin, fatuthiru sahaban, ɗi memmina duule ɗen. Thara, athara, yuthiru, ko memmingol, ko irbutugol. Allah immina keneeli ɗin, ɗi wifa, ɗi memmina duule ɗen. Allah daali, "Fasuqnahu," men yarni ɗen duule, "ila baladin," faade e leydi, "mayyitin," mayndi. "Fa ahyayna bihi al-arda ba'da mawtiha," men wurnitiri sabu ɗan ndiyan ɗon leydi ndin ɓaawo hari ndi yoori, ndi maayi. Tawi woni mbuku leydi, sa tippi no wuli. Ko wonnoo ɗon kon fof yooriino, wonti ka asfin ma'kulin. Allah memminoya duule ɗen to, ɗe ara ɗe hiɓɓondira. Riggo gidi gidin no maƴa, ndiyan ɗan saaƴa. Kadhalika an-nushuru, ko ni kadi woni fii immital. No yi'ata leydi no wona mbuku leydi. Hara a sikka goɗɗum fuɗi ɗon haa hannde. Si ndiyan ɗan saaƴi woni seeɗa, yi'a no fuɗa. Puɗi yalta, njanɗa haa wonoya. Ɗon fof tawa no hecciɗi. Sikka na ɗo wonnoo ɗuma oya tuma. O wi'i immitagol on kadi kono yimɓe fof maayay, wona hannde kadi aduna o fus hay wonki alaa. Lani, "Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Allah tun lutta. On tumaati Allah immintinna Asrafil, o wutta alaadu ndu, ndiyan ɗan saaƴa, yimɓe fuɗira wano puɗi, imme kadi wonte kadi ka wonano wuurite. O wi'i ko wano ni. Allah eɓɓana en piiji ɗi en reenaa ɗin, e piiji ɗi reenɗen ɗin. Sa faala e goɗɗo faamu huunde tawata no woɗɗiti haqqille makko ɗen, aduna mo misal e ko o woni ɗon ko o wuuridi e mum kon. "Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an." Mo no faala teddungal, teddungal ngal fof ko Allah jeyi ngal. Ngal teddungal, pellet, yimɓe no faala teddungal. Banu Adama no faala teddungal. Kono ɗaɓɓugol teddungal ngal e nooneeji goo waɗay on tigi heɓa teddungal ngal raɓɓuɗungal ɗo, o heɓoya hoyeende nde luttoore yawmal qiyama. Ko ɗum waɗi ta on tigi ɗaɓɓir teddungal ngal no ɗaɓɓiri woo. Si naa ɗum ngal teddungal okkay mo hoyeende nde lannataa. Mo no faala teddungal, ɗum ko e junngo Allah woni. Teddungal ngal fuu ko kanko Allah mari. Si ko teddungal yoworngal e jawdi, kanko okkata. Teddungal yoworngal e laamu, kanko okkata. Teddungal yoworngal e cellal e ɓiɓɓe, e nananeede jaɓane, fof ko kanko jogii. "Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu", ko ka makko konngol laaɓungol ngol ƴawata. Ɓe wi kalimu tayyibu ɗo ko wiigo subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kono ko selli kon, kala haala welay ka Allah. Kala haala tawa wowluɗo on heɓay baraaji e makka woni alkalimu tayyibu. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun. Sa a wowli konngol moƴƴol, haray no wayi wa sa itti jawdi a waɗi sadaka. Ko ka makko kanko Allah konngol moƴƴol ngol ƴawata. Wal amalu salihu yarfa'uhu. Golle moƴƴe ɗen townay konngol ngol naɓa. Ɓe inni yarfa'uhu, ko faandaa ɗo ko golle moƴƴe ɗen woni e rondaade konnguɗi moƴƴuɗi ɗin, laaɓuɗi ɗin, welɗi ɗin, naɓa ka Allah. Ko ɗum ɓe inni wo si konngol ngol moƴƴi, golle ɗen boni, konngol ngol yahataa ka Allah. Waɗooɓe tafsir goo an Mujahid e Ibnu Abbas, wonaa mi faayu, hiɓe wiiri non. Ko ɗum ɓe inni, "Al aqwalu idha lam tusaddiqha af'alu fa abna'uha ad'iya'u." Konnguɗi moƴƴi, si tawi kuuɗe ɗen kadi moƴƴaali, haray ko meere fus. Kono no Ibnu Kathirin e woɓɓe goo no wiiri non, konngol moƴƴol ngol, ngol yahay. Si tawi kuuɗe ɗen kadi moƴƴi, wattike ɗon, ɓeydike, woni nuurun ala nuurin. Si wonaa ɗum, hatta si golle ɗen boni, konnguɗi ɗin moƴƴi, tawi naa ko humondiri kañum ɗi, kañum. Ka ɓe ko feere, hatta konnguɗi moƴƴuɗi ɗin ƴawa, ƴenta ka Allah, baraaji mum windee. Kono noon, si tawi e golleeji goo humondirɗi e konnguɗi ɗin, si tawi golle ɗen fenni konngol ngol, konngol ngol ƴawataa. On tigi o wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Kalimatu tawhid, o yahi o waɗoy shirku. Golle makko ɗen lundike, bonni konngol ngol, nafataa. O wi, "Muhammadun Rasulullah." O ƴetti dewe bidi'aaji ko Nelaaɗo wi ta waɗe. O wi kanko ɗum o rewirta Allah. Golle makko ɗen fenni konngol ngol, konngol ngol nafataa fus. Amma si tawi o wowlu konngol moƴƴol, O janngi Alqur'an, o jantike innde Allah. O yahoyi, o waɗi wano zina. Ma o wujjoyi, ma o fenoyi, ɗon humondira, hatta Allah winndana mo baraaji e ko ko woni e wowlude konnguɗi moƴƴi to, o winnda e hoore makko bakkaat ɗe golle bonɗe ɗe woni e waɗde ɗon. Walladina yamkuruna sayyi'ati, ɓe ɓe no fewja pehe bonɗe. Ɓe no fewja pehe bonɗe, waɗa janfaaji bonɗi, waɗa janfaaji ɗin, janfaaji addana ɓe bonɗi, yamkuruna as-sayyi'ati. Hiɓe waɗa janfaaji, ɗin janfaaji adda boneeji, addana ɓe bakkatuuji, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, sattuɗe. Wa makru ulaika, feere ɓee ɗoo nden, huwa yaburu, ɗum halkoyto, halkay ɓe kadi. Janfotooɓe, halde firta, ƴetta aadiiji, bonna aadiiji ɗin. Janfoo hakkunde mum e Allah, janfoo hakkunde mum e tagoore nden, janfoo hoore muɗum. Ɓee ɗoo janfa ka ɓe waɗi kan, kan ɗon ko halkay ka. Yabuuru, kono halka. Bawar, daaru ahallu qawmahum daaral bawaari. Bawar, halkaare. Janfa maɓɓe kan halkay ɓe. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Feere bonde, janfa bonka, yantata sina e hoore fewjuɗo on, kono no gasa ka neeɓi. Allah no muñño. Haa on tigi sikka Allah yejjitiino fii mum. Kono ñande o nangi, fuutataako. En torike Allah, yo Allahu dandu en janfagol, yo dandu en janfegol, yo dandu en bone janfotooɓe ɓen. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin. Allah waɗa en julɓe moƴƴuɓe. Allah waɗa en naatooɓe aljanna. Allah yootan en faljireeji men ɗin. Allah mawnin joddi men ndin. Yo Allah yaafo mawɓe men ɓen. Yo Allah fewnu geɗalɓe men ɓen. Yo Allah waɗu en yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe ɓe o yiɗi o yarli ka konnguɗi muɗum e ka kuuɗe muɗum. Mi torike Allah yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowde. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Haray, docteur, jama heɓuɗen ga on no yahi 120. E Jallo Al Hussein wonɗo New York. Mo salmina on boy, mo torano on kadi du'a e ngurndan juutɗam. Barakallahu fik ya Al Hussein Jallo, New York. Yo Allah waɗane an kadi ɓuri ko du'aniɗami kon. Torki Allah yo Allah pooɗu balɗe, yo Allah moƴƴin battanɗe. Naam. O ɗum kadi konngol gootol fii o ɗimmo ɗo kadi. Ousmane Ben Ahmed Diallo. Kono noon kadi mo waɗi ga, machallah, o tafsiru ra'iya jiddan, nuridu an yakuna, جزاه الله خيرا. إن شاء الله التفسير ليس رائعا، لكن الحمد لله نحاول. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا. شكرا. ما في سؤال كان؟ ما في سؤال. بعدين. بعدين. Moyan bonutu sukkan. Donc, musidɓe julɓe, haray ko ɗo darotoɗen hannde e tafsir Qur'an on. Haray janngo kadi en mari ɗo fiqhu sunna, si Allah newni e jam, tawi réseau on no moƴƴi, haray hiɗen ga. En ndaaray no henndoroɗen nokku kala ka wonɗen, si Allahu muuyiri no moƴƴiri, tawi hiɗen e kisal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.